air. Voilà, bandiraɓe oɗon daara e yewtere mon gatamare hannde e koɗo men ko kalajo monsieur le maire kalaji ko gonga cellal ene moƴƴi walla gueɗe kewɗe ene jogui nafoore e nder rendo jogui nafoore e nder aduna kono sa wi rendo tan ɓuuri ko wawa toɗɗede mana ko sukaɓe ɓe beele wonko keblanɗaɓe e nder mandat ma oɗo waɗa ko mbaɗanɗaɓe e nder commune o ko memoto ko yiyoto so tawi a haalino min projet ma mo jogonɗa sukaɓe ko holɗum projet mo joginimi sukaɓe no mbirumi nanni c'est que amin e nder gueɗe sippaji ɗi quand même min mbaɗi prévoir wadde toon guesa goto sippa e nder demet nder guesa ba ma wad sukaɓe temedere e nogas walla capantati ma liggo nder hen ɗum d' abord mi sikki ko projet mo ganduɗa hoorema keɓaɗo mbawa poɗ batte toon ɗum ne kadi mi sikki so waɗama normalement so liggama no ɓe mbirni caɗele jeeyngu kam so réglama kadi ma ɗum addan gartam lewru fof ma ɗum addan gartam sukaɓe liggotoɓe heddi ko noon projet ji kewɗi min miijo banggue mi waɗi mutuel d' épargne goto mi waɗi ɗum toon to wuuro to wawde ñamlude kala joguiɗo miijo mum walla joguiɗo golle wawa ñamlade hen wawa kadi liggade hen so ligguima artira ɗum kadi on mutuel mamin mbaɗ ɗum renforcé mamin ɓeydu ɗum donc pour vraiment wawde wallude sukaɓe ɓe e rewɓe ɓe mbawa liggade no foti no hanniri ni heddi ko noon fof kam réglata kono kadi amin jogui miijoji jogade école goto centre de formation nan toon ma wawa kadi hokkude yimɓe métier saabu aussi sukaɓeɓe kadi il faut ko jangga il faut mo daña métier sa heeɓi métier tan hawnaki tan kadi mbawa yahande hoorema mbawa ligganade hoorema ha addanma hunde surtout banggue formation professionnel o il faut que amin miiji vraiment wawde waɗe formation oɗon wawa waɗede ɗen gueɗe foof amin miiji ɗum conseil municipal o kono mamin ɓulno hen min jaltina quand même programme juɓɓuɗo wawde quand même wallude effectivement sukaɓe ɓe ɗum ɗon mi sikko priorité amen voilà sukaɓe ɓe oɗon jogodiɗo men projet so wiyama sukaɓe ne jogui jinnaɓe jiimi wiide ko rewɓe e nayeɓe rewɓe e mawɓe kala ɗo wuuro woni ko ɓen tambuto ɗumen ɓennene e nder mandat mo ganduɗa aɗa ƴetti ɗum inchallahu rabbi beele won projet tan mo ganduɗa memotoɗo jeeyanoɗo aɗa anni waɗande ɓe ɗum walla ko ma joɗɗa miccoɗa hen pour rewɓe ɓe eyyi no mbimi ni nani mi mbaɗi hen mutuel d' épargne ko pour wawde ñamlude effectivement sukaɓe ɓe mais aussi rewɓe ɓe en jogui quand même métier hewɓe ɓe jiiɗi liggade ɓene gooɓa ɓene jeeya ɓene mbaɗa effectivement gueɗe kewɗe ɗum kadi mi sigma walluɓe e koɓe nangui ko banggue jeygu mabɓe e banggue liggueyaji ɗi ɓe goto ma fof ɓe jogui donc aɓe jogui kadi jardin mabɓe aɓe cohli wallede aɓe cohli machine aji aɓe cohli ɗen gueɗe foof aɓe cohli kadi yeeyde kadi koɓe ndemi ko ɗum foof mamin mbawa nangande ɓe mbawa kam maten adanaɓe gartam donc ɗen gueɗe nan ɗon ko heddi ko banggue kadi alphabétisation par ce que kadi aussi jangde ne moƴƴi hen pour kamen jomum mbawa famde hen ko heewi ɗum kadi foof nan ɗon kono no mbirumami nanni gasata kono noon a wawata wiide joni ɗum ɗo ma wat kono noon anniya men kamen ko darnude gueɗe ganduɗa hoorema rewɓe ɓe e sukaɓe ɓe e kamɓe fof ko fof wawa jogade liggey hoore mum wawa adda ɗum gartam ha jogon ndimago hoore mum mi sigi ɗum kam ko philosophie momin jogui e pellital ngal min jogui saabu ñanden min ƴetti e konngol ma aɗa haala wiide jiɗɗa wadde demet ko hakkude Ross Mauritanie e Ross Sénégal kono jiɗɗa wadde demet hakkude mum e Bogué on projet holno jowɗa darnede ɗum e aɗa andi demet ko wuuro cosaan demet duuɓi joni presque temed tati e ko way noon minen haalayɓe min goto men yaltani minen tan gonde koye men min desdude koye men donc min fof min gotum tabarakallah machallah donc voilà donc ma won hande duuɓi wuuro nogas joyyi ko bandiraɓe ɓolɓe goni ɗon woni rew woni worwoga kamɓe fof min fof min bandiraɓe komin endam donc sa ƴeewi ɓo demet en face demet woni ko ɓoggué ko commune mawɗo e nder Mauritanie commune Diadio mi sikki quand même minenne demet en foti quand même darade eyo no ɓoggué woniri commune mawɗo ni mata demet kadi woniri noon commune mawɗo min cikki hakkude demet e ɓoggué ene wawi wadde ko wiyete échange uji commerciaux ji ɗi mbawa jeygu ngu wawa marsude ɗon
kono kadi wona kadi laawol ngannduɗaa hoore ma yimɓe fof kadi yiɗɓe yaade Mauritanie fof e mbawa rewde ɗon sabu ko point baɗɗo fayida ko kadi daɓɓiɗɗo woni ko jaha ha Rosene walla yaha bañ goɗɗo gure ɗe ɗon fof so jiiɗi kala jiɗɗo yaade effectivement nder Mauritanie mbawi rewde ɗo hakkude Demmete e Ɓoggey donc ene moƴƴi poste douane waɗa ɗon taw kadi kala jiɗɗo sodoyde marchandise yahata kadi ha Rosso waɗede toon dédouanement walla yaha Gudel Oumar Ly waɗa toon dédouanement taw ko ɗon poste Demmete ɗo waɗa dédouanement wonɓe to Ɓoggey wonɓe gaga Sénégal donc vraiment ko échange noon ɗum siforno aɗan saabu tufnde nde woni tufnde marsunode andanode kono noon mi sikki duuɓi ɓinnuɗi ɗi fof won ñifi seeɗa ɗum min jiiɗi ɓamtude par ce que commune kadi il faut ko jogoo ko wayi noon wawa addande ɗum kadi ko wiyete taxe uji ha wawa wurnude kadi effectivement commune o ɗum kadi ne jeeya priorité ji amen hakkude Demmete Ɓoggey mbawa échange commerce o wawa yarude no fewi darade inchallah. monsieur le maire yimɓe heewɓe oɗo saaha ene mbiya leydi ndi yahani leydi ndi ko yahani walla wonde koye leydi ndi ndi yahani manaɓe liggaki bon leydi ndi yahani ɗum kam mi sikki ɗum kadi mi sikki yimɓeɓe ne kaala kono noon cikkumi holno yimɓeɓe aussi il faut ko mbawa famde leydi wawata yaade tan ko ma yimɓeɓe daro liggo pellito liggade si kala liggiɗo pellito liggade e dow ko laaɓi taw wona yidde tan ko weeɓi wiyata effectivement leydi ndi yahani saabu yimɓeɓe kadi en goowi ko hunde fof ya heeɓi ɗum no weeɓiri ya jogo ɗum weeɓi donc ɗum ɗon mi sikki eɗen poti iwde heen min de mbiɗa sikki mawɗo leydi o omo liggo kadi weeɓani sabu hannde mi sikki leydi ndi en jaɓa 50 milliard baŋnge ñamale nde fof ɗum ɗon mi sikki ko hunde teddude nde o tawi ɗo en ko ɗum fof e wawde noon mi sikki eɗen jetta Allah leydi ndi ene yaha kadi yimɓeɓe ene jaɓe fof noon ɗon heddi noon ko hunde noon yimɓe yo muñ seeɗa par ce que nder duuɓi ɗiɗi fof gasata donc wonko fewnete mi sikki omo jogui ngal pellital min essaye eko jewtidumi makko quand même ko neɗɗo jiɗɗo liggade leydi ndi taw noon wona liggey tan dow tan ko liggey nder tigui cikkumi noon mbiɗa jakori kam e nder duuɓi garoji ɗi hawnaki tawde liggeyaji cewɗan mbiyene ummine banggue plan Sénégal émergent hawnaki quand même gueɗe kewɗe ummiro hen ha kala pelliɗo liggade wawi liggade hen ɗum adden gartam mi jogui hen yakare vraiment ko hunde de maɗum wawa change ude inchallah. hewɓe ne mbiya kalajo wona kalanoɗo kono hikka o haali no fewi e ndo wiɗi nadde politique mata ko poste tigui rigui mana mo ɗaɓɓa hikka o haali no fewi haw immini becce ko holɗum won poste mo paɗɗa dow taw on wona commune o walla ko holɗum exactement non min mi ala ambition ngaji politique min ko mi jetta Allah non mi ala on non mi jiiɗa ɗum ɗon non sikki mi jetta Allah ko Allah luɓɓiti kam ko société ji liggotomi ɗi mi wawa dañde ko ɓuuri ɗum ala fof liggey mbawmi hokkede ha ɓuuri ɗum kadi min jetta Allah ko jaltumi jangde ha fayi hannde mi meeɗa ligganade hay goto meeɗa yaade ni wadde stage e société donc puɗɗorimi tan ko min ko liggey hooram ha ɗum jettimi ɗo donc ko waɗi sutorma hoɗum tan mbatta nanne kam e politique oɗon no mbirumami ni ko yidde wallude tan effectivement eyyi no ɓe mbiruma ni min somi yiiɗi hunde tan mi ƴettat moyen ngaji no kiɓirmi ɗum mi que mi yiiɗa défaite mi yiiɗa yidde hunde mi wawa sefde ɗum ɗon kadi en jeeya jikkuji am eyyo mi naata someɗe feltinade hunde tan tawat ko mi fewjini ɗum kadi mi jogimi hen pellital mi natta e hunde cakan kala komi feltan nadde mi natta mais kala ko natmi ko jogormi nadde mi heɓata mi natta hen donc mais somi naati hunde noon mi daroto noon mi daroto tigui mi haalata mi wullat kadi fof kadi nani hen hammi ɗum ɗo mi sikki vraiment ko ɗum ɗon mato jiiɗon yiyama to mi haali ko heewi c'est vrai ko noon ɗum jaari voilà dernière question ñande passation de service aɗa ɓama hankkadine aɗa wonma pour liggey nder commune manam mo Demet caggal nde konngol fiila yiyama an e maire sortant mone mo kala ɓammi konngol bandiraɓe heɓe teskima mbiɗa a waɗata
ko wuro ngo yiɗa a waɗata ko mawɓe jiiɗa a waɗata ko seerenɓe jiiɗa a waɗata ko sukaɓe jiiɗa kala kada waɗa tawan ko an maɓɓe bamti mais laamu kadi wona noon de laamu kadi ne waɗa saaha alay sago mbaɗa ko ngannduɗa yaadani miijo yimɓe pour wawde addude ɓamtare wuro ngo est ce que haaldira ɗum tan pour luutoyo gongo majjum non mi haalani pour ɗum ɗon donc mi sikki ɗum ɗon ƴettumi ɗum ko nder hooram kadi ko noon miijorimi sabu hay liggey hooram min jeeyi société jam kono noon mbiɗa heeɗoɓe liggotomi par ce que aussi ɓen kadi jogui haqqeji mumen hen woto tan wawata yonde eyyo mbiɗa sikki so wonti ko gonga e yam ko gonmi wadde ko ɗum gonga kadi gonga yam jinmi wallude ko nokku o wallodirde e yimɓe wuro ngo eɓe gondumi ɓe mbeɗa foti wawde hettade yimɓeɓe saabu a wadde ko yimɓeɓe jiiɗa mi sikki sa ƴetti initiative moƴƴo ta sino min ƴettumi initiative moƴƴo faade e nokku o taw ko initiative bawɗo wallude nokku o mi sikki yimɓe fof ma jaab somi wino mbiɗa waɗa kadi ko forani waɗede walla ko hanani waɗede mi sikki ɗum yahata taw ko intérêt tawna intérêt nokku o intérêt wuro ngo ɗum waɗi mi sikki ko wiyete mbaɗan ko gestion participative taw ganduɗa hoorema neɗɗo foof en jogani miijo adde hen miijo mum ɗum ɗon mi sikki wawata nawde par ce que jarani kada waɗa ko alata gartam e nokku o donc mi sikki ƴettidde e bandiraɓeɓe ƴettirde e mawɓeɓe e miijoji men e foof e duwoji mabɓe mi sikki ɗum kadi nafa wawata tan ko moƴƴinde ko mbaɗanmi ko hande bon kucciɗa koye sénégal nanɗo kono kucciɗa koye haalayde e ko taari ɗum so tawi aɗa wassi o konngol ma battidigol femde maɓɓe woni commune mo joguiɗa o e commune goɗɗo goɗɗitiɗo holko wona eyyi ko wonata tan ko vraiment ko erago ko enen ko wiyete mairie ko wona laamu ɓolu tan laamu ari ene waɗa ko yiiɗi e nokku o ko enen pori nanngodirde miijade ɓolnade kono nafa nokkuji ene ɓamta ɗum kadi sa waɗama hen yataw aɗa ardini nafoore nokku o ɓamtare nokku o so wonti a ardini nafoore hoorema tan walla an wonɗo jiɗɗa ƴettoyade tan aɗa rewira ɗon pour heɓde ɗum mi sikki ɗum yaara donc kamɓe waɗaɓe hen ɓe yoɓe jogoo ngal ɗon ngoɗon miijo ko ɓe goniri ɗo ko pour wallude nokkuji mabɓe no ɓamtori ɗum kadi mi sikki nokkuji ɗi mbawa ɓamtade tan kañumen tan hande so Demet tan wini commune Demet tan wini ɓamto yahata par ce que commune Demet wawata ɓamtade taw commune Doɗel yahani taw commune Walalde yahani walla commune Kaskas yahani min nde caɗele min nde probléme minen fof poti nanngodirde min mbawa jogade miijo woto min jogo programme uji bawɗo yoltude ɗin nokkuji mi sikki ɗeɗon gueɗe kadi mamin mbawa yajnude ɗum amin miiji wadde ko wiyete forum économique taw commune aji ɗi fof min noddata kañumen e autorité ji ɗi e joguiɓe e walloɓe partenaire aji développement ji fof kañumen gara min miijo min mbawa ɓolnade koye nafa nokkuji par ce que politique aji kewɗi ne mbaɗe ne gadde haalisaji kewɗi laamu ene waɗa taw alta gartam taw ko hunde ganduɗa ma wona population ngaji miiji walla wona hunde sohlade ɗon tan donc mi sikki ɗum fof ene foti ƴewtede pour wawa wonde quand même développement Fouta si mi wari kono noon mi wari toon no fewi donc mais ko quand même ko mi sikki ko période mo ganduɗa hoorema mawɗo wonno donc ene manque minen koye men somi wirtima hande université mbiɗa yaaha e otam mbiɗa siftoro ko heewi saabu ko nokkuji surtout no jiiɓade hande ni bon minen aussi nomin gonno toon e jiibino par ce que ndemin premiére année ndemin gar toon nde wonno année blanche université Wulini kono wattinto tan keddeje min ñaagui Allah kadi nde deeƴal wonata toon ko ɓenni ko mataw ko hoddiro Allah kono noon mi sikki yimɓeɓe wonɓe jangguinoɓe janguinteɓe e laamu ngu en poti hawrude mbawa vraiment relude hankkadi probléme aji université taw wona gueɗe quand même wayno jobdi bourse uji ene walla koye noon ɗum kam fota hande eɗen poti diwtude ɗum hande saabu duuɓi nogas ande ɗum tan haalete ene foti diwtude tan kadi monsieur le maire Allah jarama jarama min dañi welama mawɗo nde dokkuɗa min temps joɗade ma min nanguma ɗo gila fodde wonde waktuji nayyi hamin jagguma hamin kadma yaade haajuji maɗa ɗum ne kadi ko welama mawɗo tigui rigui ko tengtini ko sehlamaɓe ceertema wonde sa yiiɗi wadde hunde tan ma a waɗat so tawi kadi hunde immanima ɗum tan a yaha ɗen ha gasa min dañi wele mawɗo hande joddade ma miɗen ñagonma Allah balle juɗɗe battane moƴƴe combat mo kufɗa o yiiɓa ɗum e dow jaam mairie mo ganduɗa a heeɓi ɗum o bandiraɓe dañ hen ko welli ɗumen annene kadi wota dañ hen mana ko mettuma somi rokkima jungo mima ha lawol goɗɗum jeeya
Salla Jabi Allah jarama merci Kaladio tabarakallah merci ɗum noon bandiraɓe wonno ko yewtere men hakkude men e Abdoulaye Limane Dia maire mo Demet woni Kaladio so waɗi gantude golle e bandiraɓe min ñaagi mon yaafuya min de kon mon aadi e koɗo